jam geno waali fini weeti e men ñande nasande 27 juko 2026 ina hawri e 13 mawlud 1448 fergo lootori malandi e hey mon ɗani ɓe pine ngumme ha lootoɗen hinde fani hesre ari addani en fandu jabu jaaden hen gendi malu lootoyoɗen nawre aga ko geno woni fabare amen daño kala wawami mema gay am ene kewi cefe balamne cife gawam faddima ndofu lootoyoɗen ɓundu ilo holmo wino wetata weeti ha nangue fuɗi weddi cefe carfe cari caaki dow leɗɗe nguli waɗi ɓuɓol yimɓe cori lootori nagara woni mama kala mi watori ngaram e ɓuji so uggi ko diko ladde hula hotto nder kooce ɗuwo ina wiya wallam mi hisa sabu cirigiri mawdi jaɓi lootori ɓe geno tagi awra waɗi e nder ɓerdam ko gilli doki toni kogorel ɓawli coka ñiikon no ceede cuɓa laamna hono koode poka kaddule kogorel ko baka lootori kiikala mama kala yimre Mouhamadou Falil Sy gorko mo belinaɓe e karambol ɓinguel Fuutanke e dande si Fatimata Huuɗo mo belinaɓe lootori malandi eyyi mon ɗani ɓe pine ngumme ha lootoɗen hiinde fani hesere ari addani en faandu jaɓu jaaden hen gindi malu lootori lootoyoɗen nawre aga gena woni fabare amen gaño kala wawami mema gay am ina kewi cefe balamne cife gawam paddima ndofu lootori lootoyoɗen ɓundu ilo holmo wino wetata weeti ha nangue fuɗi weddi cafe carfe cari caaki dow leɗɗe nguli waɗi ɓuɓol yimɓe cori lootori nagara woni mama kala mi watori ngaram e ɓuji so uggi ko diko ladde hula horto nder kooce ɗuwo ina wiya wallam mi hisa sabu cirgiri mawdi jaɓi lootori ɓe geno tagi awra waɗi e nder ɓerdam gilli nduki toni kongorel ɓawli soka ñiikon no ceede cuɓa laaɓna hono no koode poka kaddule kogorel ko baka lootori kiikala mamare taga kuɗol Mouhamadou Falil Sy duɗal Pulaar Murtoɗo Job